Yeah man, salam alaikum, salam alaikum à tout le monde, bienvenue en tout cas pour tous qui sont scotchés, connectés. Wonɓe men ndarude ka Jama TV, haray assalamu alaikum e moɗon. Donc haray ko DJ Diaw, comme vous le savez, tous les samedis en tout cas, donc de 17h jusqu'à 18h. Donc voilà, haray men salmini tout le monde, ah. Donc kala mo nanɗa hoore ma, wonɗo ka petit salon mum, wonɗo aussi en tout cas, donc voilà, ka boutique ma, en tout cas, iɗa jogui ka téléphone ma, iɗa ndarde men. Donc haray vraiment, men salmini tout le monde en tout cas, tous qui sont scotchés, connectés sur l'émission. L'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora, on tigi ɗandi avec DJ Diaw tous les samedis de 17h jusqu'à 18h en tout cas. Donc haray meɗen salmina tout le monde en tout cas. Kala fala noon de waɗa e 78 116 82 38, 78 116 82 38. Hande haala wingi ɗuɗota, on va faire maximum d'ambiance. Donc haray en salmini tout le monde en tout cas. Salmine wonɓe Parcelles, wonɓe aussi Guédiawaye, wonɓe un peu partout au Sénégal, wonɓe ndarude l'émission. L'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora. Donc wonɓe kadi ka diaspora ɓen salminama, haray en salmini tout le monde. Donc DJ, si c'est bon, on va regarder un clip, après on revient sur le plateau. Hande ko spécial ambiance, parce que ɗo woodi ɓe mbutude, mais woodi ɓe ka lawol, mais bon, nde ɓe arɓe tawi en ɗo wa, ko 10 minutes heddi, on fait ça avec eux quoi. Donc haray, si c'est bon DJ, après on va regarder un clip, après on revient sur le plateau de Jama TV avec DJ Diaw dans l'émission Sénéguinée Diaspora. Donc merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, donc haray téléspectateur ɓen fof salminama ka Jama TV, haray men salmini tout le monde en tout cas. Donc voilà, comme vous savez, donc haray ɗen mari en tout cas notre chroniqueuse, elle s'appelle Birgissa, donc elle est déjà là au studio. Donc voilà, salam alaikum Birgissa, no wayɗa jam? Milan e jam. No way, no welde, eh? Seeɗa, onon goy? Ko fewndi? Ah oui, ça va, jam tum. Bienvenue en tout cas sur Jama TV, hein. Merci beaucoup. Ko fewndi, no yar seeɗa? Oui, ça va. Ok, Birgissa, donc haray vraiment merci beaucoup d'être là. Merci beaucoup. Et aussi, donc en tant que chroniqueuse, hande haray, bon voilà, on va parler un peu de la musique, en tout cas divertissement. Donc hande, honno yirɗa musique guinéen o, au fait? Comment tu trouves en tout cas les artistes guinéens? Ah, ça va, nani. Miɗo yiide évolution no waɗde avec la jeunesse actuelle, machallah. Donc, jeune ɓe men no wakkili ka yimugol, déjà le son est là, le ton aussi est là, plus la musique, surtout la musique pastorale, c'est top en fait. Ouais, mais qu'est-ce que tu déplores par rapport à tout ça aussi, hein? Parce que toujours ko yiɗa ko moƴƴi o, no woodi ko boni kadi. Qu'est-ce que tu déplores dans tout ça par rapport à les spectacles, les concerts? Donc voilà, comment tu trouves au fait? Bon, je m'y connais pas trop. Excuse-moi, excuse-moi, il y a quelqu'un en ligne, on va prendre quelqu'un en ligne. Allô, salam alaikum, on lui dit bonsoir. Bonsoir. Allô? Allô, salam alaikum. Il est parti. Donc, on a 78 116 82 38. En tout cas, accéder dans cette émission. Ok, Birgissa, ouais, non, je te pose une question. Comment tu trouves en tout cas le showbiz ou nos conseils qu'on nous, parce que tu as énuméré un truc, donc, yimɓe ɓe no wakkili ɓe yimude, mais il y a quelque chose qui manque, quoi, en fait. Oui, bon, il y a quelque chose qui manque. Je dirais beaucoup, peut-être le soutien de certains artistes. Mais bon, les plus hauts et ceux qui sont connus, machallah, ils sont en avance. Bien sûr. Pour la simple raison, hande joni, ça y est, la musique guinéenne traverse les frontières. Donc, c'est grâce à leur performance. Bien sûr. Donc, ça y est, hande joni, ɓe invité Europe, Amérique, Canada, c'est que ça veut dire que la musique voyage, la musique voyage, au fait. Yeah, man. C'est que c'est bien travaillé, au fait. Le travail est là. Oui, le travail est là. Donc, en tout cas, c'est très bien, sister. Donc, haray en weltanto kala artiste mo nanɗa hoore ma fendo yiɗa waɗde tournée européen, donc, walla en tout cas aux États-Unis, de l'autre côté. Donc, weltane kadi wono Sayfon, en tout cas, c'est un artiste mo nanɗa hoore ma, moi, personnellement, je l'adore beaucoup, hein. Je l'aime beaucoup parce que Sayfon, wona ngari makko mi yiɗiri mo, a faami. Waynugol parce qu'on est des amis, en fait. C'est juste que ko woni waɗde kon vraiment jama fof no yiɗi quoi, en fait. Parce qu'il bosse bien, il travaille bien aussi. Walla ko no wiɗa e Sayfon? Ouais, Sayfon, ko woni e waɗde kon ko golle labaɗe. Vraiment, ko golle labaɗe. Déjà, il a mis la musique halpulaar en valeur. Déjà, sur les mélodies avec quoi il joue le, comment dire, la langue pulaar. Bien sûr. C'est beaucoup, en fait. Ça fait bouger beaucoup de personnes. Même si tu comprends pas la langue, on est obligé amugol de bouger parce que, voilà, la mélodie, elle est bonne. Bien sûr. Ses vidéos, je n'en parle même pas. C'est le top, au fait. Actuellement, il est le top des tops dans les, Ça, c'est Saifon Balde. Les artistes Peul. Yes, I. Donc, ouais, en tout cas, on le fait big up. En tout cas, haray meɗen weltani mo. On te fait un gros bisou. Merci beaucoup, Mr. Saifon, en tout cas. Donc, bro, c'est le travail qui paye, hein. Donc, il n'y a pas de chose plus que ça. Il n'y a pas de secret. Il n'y a rien. C'est le travail qui paye. Donc, on sait que Saifon, c'est un bosseur. Moi, je connais déjà. Donc, Saifon, la plupart, la plupart, il est là. Bon, voilà. Non, no henanimi, no henanimi, sa yi goɗɗo no évolue. Recherches, quoi, en fait. Effectivement. Ouais. No henanimi, sa yi goɗɗo no évolue, c'est que la personne bosse. Ouais. Sa yi goɗɗo hannde no avance, no ƴawde, c'est que o fuɗɗi no law. Mais qu'est-ce que tu vois aussi par rapport à Saifon? Par exemple, no woodi artiste ɓe wona ɗum, je suis désolé, sister. À un moment donné, ɓe heɓay succès, mais ɓe yewya haa ɓe heɓa kadi ko wawata ɓe ñoƴƴude, a faami. Après, neɗɗo on waɗa disparaître, a yiyata on tigi quoi, a faami. Mais Saifon, apparemment, il est constamment, en fait. Presque 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans comme ça, il est constamment. Kanko, je suis désolé du terme, jiwɓe tampinali mo. Jiwo ko laɓaɗa o, ko laɓaɗa, a tampinta Saifon. Est-ce que tu vois? Donc, c'est-à-dire, il est trop réservé, quoi, en fait. Je n'arrive pas à comprendre le secret de Saifon, en fait. Au fait, moi, Parce que woɓɓe ko buzz, jiwɓe woni waɗirde concert, woni yimirde, waɗa casquette ji, ƴawa concert ji. Donc, mi yaha janngo ko koñi an, donc voilà, je vais séduire Birgissa, min, moi, je suis un artiste, des trucs comme ça. Est-ce que tu penses que ça aussi, après, est-ce que ɗum no wawi naɓude carrière artiste? Bon, tout dépend. Woɓɓe arkise maɓɓe on kaka jiwɓe ɓe woni. Ah, il y a ça aussi, hein. Oui, woɓɓe kadi ko jiwɓe ɓen, hein, parce que ko tawi kon, ce sont des, excusez-moi pour le terme, c'est pas, ko tawi kon, c'est des coureurs de jupons. Hara arkise maɓɓe on ko ɗo woni. Bon, tout dépend de la chance de la personne. Ouais. Donc, il faut surtout ça. Saifon non, mi innata qu'il ne fait pas, o tawaka e affaire jiwɓe. Mais la plupart, ko jiwɓe ɓen hannde kadi, sa yi hannde mo évolue ni, c'est que c'est les femmes Ah oui, hein. qui sont devant. Ah, mais bien sûr. Parce que ɗi musique ji ɗi o yimata fof, ça concerne le plus souvent les femmes au foyer, l'amour. Donc, ko ɗum woni attirude yimɓe ɓen, ko tawata buy no yiɗi mo, no yiɗi ko o yimata kon, e tawata woɓɓe en histoire maɓɓe on hara ko o yimata kon no correspondi. Bien sûr. Est-ce que a faami? E kadi, huunde ɓe ko waɗata kon, ko golle ma ɗen hikkinta yeeso. Ouais, ouais. Donc, le travail est toujours une priorité. Donc, ɓe kadi ɓe ala, ɓe wonɓe fuɗɗaade haa gasa bloko. Bloko. Woɓɓe no toon hara gasa ko entourage. Woɓɓe no toon ko problème de santé. Woɓɓe no toon ko problème psychologique, en fait. Psychologique aussi, ouais. Donc, il y a tout ça qui joue, mais sa heɓaali ko wallito ma. Donc, ce qui fait que ça te bloque. Ça te bloque, ouais. Oui. Ah oui. Parce que toute chose, c'est la priorité, en fait. Très important, sister. Vraiment, merci beaucoup, en tout cas. Donc, voilà, elle sera Birgissa, donc voilà, la chroniqueuse de DJ Diao. Tous les samedis, on est là, en tout cas, de 17h jusqu'à 18h, donc, sur Diama TV, dans l'émission. L'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora. Donc, si c'est bon, DJ, on va aller regarder le deuxième clip. Après, on revient sur le plateau de Diama TV avec DJ Diao dans l'émission Sénéguinée Diaspora avec Sista Birgissa. Si c'est bon, après on regarde un clip, après on revient sur le plateau. Merci beaucoup à Miss Samboma. Donc vraiment très bel clip, en tout cas, très belles images. Donc merci Miss Samboma, Mboma Windu, donc haray men salmini kala mo wonɗa hoore ma feno ina ndaarde Diama TV, menen e ombo, menen e Sista Birgissa. Donc Birgissa, comment tu trouves le clip de Mboma? Tu as vu, donc c'est un artiste qui évolue pas mal, hein? Oui, ça va, machallah. Comme je l'ai dit tout à l'heure, jooni sa yi que la musique guinéenne dépasse la frontière, c'est que le travail est là. Bien sûr. Machallah. Yo ɓe continuer ni. Le travail est au bout de l'effort et on ira jusqu'au bout du tunnel. D'accord. En tout cas, c'est important, donc c'est très important en tout cas de faire en tout cas de la bonne musique. C'est très important pour les artistes parce que hannde, il y a beaucoup d'artistes maintenant, vraiment, ben, c'est-à-dire, ils se plaignent soi-disant que bon, voilà, musique on alaa marsude, donc voilà, grand menen affaire on alaa ɗumantinde. Mais moi, je crois que toute la base, c'est quoi? C'est le travail, au fait. C'est le travail. Donc, yo jama on gollu. Donc, haray en anndinay ɗum, en tout cas. Donc, kala golluɗo waɗɗo ko laaɓa après, on tigi hettanay hoore mum. Hannde kadi on wiyata wono Binet. Donc, on a vu aussi, donc, voilà, tournée Binet on. Donc, prépare ma en ɗon Binet, DJ. Donc, après un moment, ko Binet on, quoi. Donc, comment tu trouves, en tout cas, hannde kadi Binet, c'est un artiste, vraiment, il est parti. Donc, o yahi Europe, en tout cas, o waɗi tournée ji makko ɗin, kanko Binet, fenɗo o arti la Guinée. Hannde ko le 5, mo mari programme, ça. Ka wiyetee ɗon kono Galle Kese, quoi, Conakry. Ah, Binet kadi nani, ça va. Comme je vous ai toujours dit ici, c'est que fof ko golle ɗen. Mais vu que golle labaaɗe ɗen. Hein, donc parce que oui, c'est pas évident aussi, en tout cas, il a mari maudit, donc voilà, et puis quand tu es dans le showbiz, est-ce que c'est évident aussi? Est-ce que c'est évident, en fait? Oui, c'est tout à fait évident. Ah, comment? C'est tout à fait normal parce que Parce que, mais yiɗo Bouba Ndour e Viviane, a faami, Bouba, Bon, il est trop jaloux envers sa femme. Après, ils ont divorcé, hein. Parce que Bouba, il a goɗɗo ara filo ɓeyngu makko quoi, en fait. Oui, ɗum ɗon fof, ça dépend de ton partenaire ou de ta partenaire. Ouais. Si tawi on tigi no jaɓi ɗon famodiri, feere ala on tigi avancay. Ouais. Donc, elle n'a qu'à beaucoup. Est-ce que andi aɗa wawi heɓude artiste jo debbo hara ko ɓeyngu ma, o yima, jeune ɓe ɓen si ari fiilagol mo, walla ɓe ara ɓe lunno mo, est-ce que, bon, en modi on, est-ce que acceptay ɗum, en fait? Est-ce que c'est acceptable aussi, hein? Mais je pense que tout dépend de l'accord que tu as fait avec ton partenaire ou ta partenaire. Ah bon? Si tawi on famodiri, hara si vous êtes dans le même consentement, pourquoi pas? Il va comprendre que tu es une personnalité publique. Ah oui, il y a ça aussi, hein. Oui, c'est ça. Ouais, il y a ça aussi. Mais des fois aussi, bon, ben, bon, woɓɓe gon ɗon ɓe dérapay kadi, hein, je suis désolé du terme, parce que ɓeyngu goɗɗo kadi a ar jogoɗa mo keeci ɗin, a faami, donc, anyway, quoi. Oui, c'est toujours piiji ɗin, il faut s'attendre à ça, le showbiz, c'est ça. Sa woni yimowo, il faut s'attendre à ça. Il faut s'attendre à ça parce que y a tout genre de fan. Fan ɓe ɓen no ɗuuɗi, no woodi mo ɓe no hollirta émotion mum on non. Ouais. Woɓɓe aray hara ko ɓe haɓɓitoto ɓe memete. Woɓɓe no toon kadi ko si ɓe yiima tun haray ça leur suffit largement. Ouais, ouais. Donc mo be e hakkille mum nen e comportement mum on, en fait. Ok, pas de souci. En tout cas, c'est une très bonne question. En tout cas, Birgissa, très bonne réponse. Merci beaucoup. Donc, aray, en salmini wano mon ami, mon frère, donc, Mister Magada Pita. Donc, merci aussi à Junior, en tout cas, depuis Unité 9. Merci beaucoup à mon ami, mon frère. Kala ko arano de waɗa 78 ans, 116 82 38. Accéder dans cette émission. Merci à Billy Boy aussi, en tout cas, depuis la Médina. Merci aussi à Président Diamala Bari Bantingel. Merci à Safiatou, Dio Diallo, donc merci à Aïcha, donc merci tout le mouvement, en tout cas, les femmes de l'Alliance de la sous-région, donc Arrêt DJ Dia, vous remercie infiniment. Merci aussi l'infatigable DJ Bella Jolie, merci quand même à toi, en tout cas, entre guillemets, voilà, DJ dafa bëri ay nit, dafa bëri ay doom na Sénégal, quoi, doo comprendre ça. Bella Jolie, donc merci quand même à toi, ok. Donc DJ, si c'est bon, après on va regarder le troisième clip, après on revient sur le plateau avec DJ Diao kañum e Siesta Bergissa. Donc voilà, c'est tous les samedis 17h, 18h dans l'émission, l'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora. Yaa ma gën a xam avec Jama TV. Donc si c'est bon, on regarde un clip de Binet, après on revient sur le plateau. Merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, elle s'appelle Binet, yaa ma gën a xam. Donc voilà. Merci à tout le monde en tout cas. Merci en tout cas à son mari, donc Souleymane, merci. Tout le staff de Binet, yaa ma gën a know. Donc arrête, je te salue, coucou, je te fais un passage, un coucou en tout cas depuis la Guinée Conakry, yaa ma gën a know. Donc merci à tout le monde. Donc Binet, comment tu trouves, la ma Binet, sister, comment tu trouves le clip de Binet, quoi? On a eu clip, quoi, en fait. Machallah. Ah, machallah, ne. Machallah, clip makko no waɗi. Ko ɗum si a, quand tu te donnes à fond, tu verras la récompense. Mais bien sûr. Récompense on aranay hoore mum. Et c'est ça qu'on attendait de Binet. Ce sont des genres de clips qu'on attendait de Binet. En tout cas, je l'encourage, surtout en étant une femme mariée, je l'encourage. Parce que le plus souvent, ko worɓe marié ɓe ɓen tun yimata évolua. Mais hande, hande ko Binet woni e nder musique guinéen o, o waɗi tournée européenne. O fuɗɗike waɗde Ah, mais elle n'est pas la seule, hein, elle n'est pas la seule mariée, hein. Elle n'est pas la seule, mais il y a Halima qui est mariée, qui fait des tournées aussi. Oui, mais Halima actuellement, elle est en mode, voilà, mode mariage. Ah oui. Elle est dans le mariage, elle est en train de Il y a Kankalame aussi, hein, qui est là. Elle est aussi, elle est mariée, hein. Elle a un mari, hein. Oui, mais c'est pas pareil. Actuellement, Binet, elle a fait une tournée européenne, donc c'est beaucoup de choses. Bien sûr. Ça veut dire que le talent est là. Bien sûr. Donc, vraiment, je l'encourage. Parce que woɓɓe no toon moodi maɓɓe yahi ha décourage o accita ɓe inna que wona sugu ɗum ɗo ɓe jombi. Non, donc voilà. On continue, il faut que je te précise au fait. Modi Binet, maintenant, faut maintenant Modi Binet. Bon, nous, on le connaît très bien. Donc, c'est un monsieur très respecté, il s'appelle Souleymane. Je le connais. Donc, Souleymane, ko andi Binet, ko nder musique, ko andi Binet. Tu vois, Binet m'avait dit une seule chose, donc je vais le dire aujourd'hui. Il y a beaucoup, plein de gens qui n'avaient pas compris cela. Binet wiyano DJ Diaw, ñande mi yahata ha mi heɓa moodi. Ko arowo wallito lan e ko moni waɗde ko, na arowo ittowo lan e ko moni waɗde kon, quoi. Donc elle m'avait déjà dit ça. Ça, c'était en 2014. Elle m'avait déjà dit ça. Donc vraiment, haray. Donc je l'encourage, ça veut dire déjà elle savait ce qu'elle voulait. Mais bien sûr. Mo annduno ko faala, donc voici le résultat. Donc vraiment, on la remercie infiniment. Clip makko on ɗo vraiment, Chapeau, hein. On tire le chapeau pour elle. Félicitations à elle et mes encouragements surtout. Merci, Bina. Mais Bina, addu euro ji ɗi, hein. Donc, euro ji ɗi ittoyɗa Europe ɗi. Ouais, yo addu ɗi sende. Donc, voilà. Ta feetinkino ɗon, walla ƴetta mbuɗɗi fof naɓa Mali, ɗa anndi ko. Donc, are vraiment, merci à tout le monde. En tout cas, kala faalɗo nde waɗa 78 ans. Donc, 116 82 38, accéder dans cette émission. Donc, haray noon kadi en salminay, en tout cas, Karma ko winda Diabo. Donc, juste pour vous dire, en tout cas, Engal yo jama, on prépare l'anniversaire de DJ Diaw, en tout cas, donc c'est le 9 décembre, Inch'Allah Rabbi. Donc, haray ko winda Diabo, kanko ɓe tun woni le parrain de cet événement. Kamɓe Karma ko winda Diabo, winda Diabo, hiɗon ka danki ɗon, hiɗon jenti langue, parce que télé mon, hiɗon nangi Jama TV, hiɗon acciti mo ɗon. Donc, haray mi weltanike on moƴƴa Karma ko winda Diabo depuis Wakam. Ko mi salminta ɗo fewndo wonɓe ma ndaarde an kadi tes amis qui te regardent. Ah, miɗo salmina weldiiɓe an ɓen fof. Miɗo salmina Madame Kane. Madame Kane. Oui. Bon, miɗo salmina Aïssatou Diallo. Aïssatou Diallo. Donc, voilà, tout le monde, hein. Tout ce qui nous regarde, hein. Tout le monde, tous les téléspectateurs. Tous les... Miɗo salmina ɓe fof. D'accord, merci beaucoup en tout cas. Hadja Berguissa, vraiment, ça a été plaisir en tout cas. Donc, haray, e weltanto en tout cas notre PDG aussi qui est là, Mister Wuri, donc, haray, vraiment, vous donne rendez-vous aussi en tout cas, janngo dimanche, haray ko wele lolo, parce que déjà ono jombude. Donc, kala non gollowo ka Jama TV ɗo, haray no noddita janngo, mais ara men ñaama ceepu on, a faami. Donc, ka galle PDG ɗo, donc, haray, tout le monde est invité. Donc, si c'est bon, DJ, après, on va regarder. Félicitations, DG. On va regarder un autre clip. En tout cas, après, on revient sur le plateau de Jama TV avec DJ Diao, Sista Birgissa. Si c'est bon, on regarde un clip, après, on revient sur le plateau. Voilà, merci beaucoup. C'est bon, hein? Voilà, merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, on a déjà regardé le clip de Alkazayon. En tout cas, on le remercie infiniment. Merci au niveau de la Médina. Merci en tout cas, donc, tous les artistes. Merci aussi à Cher Dansal. Donc, merci, mon ami, mon frère, en tout cas, Bob Dina. Donc, on a mon kala. Donc, je le remercie infiniment. Ok, sister, comment tu trouves en tout cas le clip de ce jeune homme-là? Vraiment, quand on dit, il vient bien, il vient bien, hein, mais de chaque fois, si ko Dakar ɗo wonɗa, donc la musique n'évolue pas ici, donc voilà, parce que, mais ala ko yoɓede cachet ji ɗo, donc comment tu trouves, au fait, clip o, petit kun Alkazayon? Clip makko no laaɓa et la voix est là aussi. Mo waawi yimude. Donc peut-être il a besoin juste d'un coup de pouce ou bien un bon producteur. Bien sûr. Ko ɗum ɗon mi yiɗo o. Très important. Parce que joni musique ko mbuuɗi de. Ko mbuuɗi, ouais, c'est ça. L'argent, quoi. Quand tu as un bon producteur, hay si ko Fouta wonɗa, tu vas avancer. Bien sûr. Donc, merci beaucoup en tout cas, sister. Donc, merci à mon ami en tout cas, donc Tisby Flow, donc welcome en tout cas le groupe Jamo Here. Donc, merci beaucoup. Donc, voilà, donc, hannde mari invité ɓe anndanɗa hoore ma. Donc, on devait faire un débat en tout cas très important concernant aujourd'hui piiji buy, en tout cas la musique. Et puis, kadi concernant donc artiste ɓe anndanɗa hoore ma, bon, voilà, donc, ils étaient là, les Jossa, les Ria. Mais néanmoins, comme que le président est là, donc, Momo ñu tardé là, donc, salam alaikum, Sploman. Donc, on va, excusez-moi, hein, on va essayer de prendre quelqu'un en ligne. Après, on lui dit bonsoir. Allô? Salam alaikum. Aleykum salam. No wayi, ɗon e jam? Alhamdulillah. Aha, ko homɓe? Allô? Parti, ok. Floman, allez-y, oui, salam alaikum. Oui, wa alaikum salam, DJ. Honno wayi? No wayi, ɗo e jam? Ça va, alhamdulillah. Noël de. Ah, jam tun nan. Floman, le retardateur, bienvenue en tout cas dans cette émission, hein. Donc, voilà. Tabon nan inde grand. Ah, non, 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 là, au fait, grand. Tabon nan inde ka. Voilà, donc, salmin téléspectateur bo men ndaarde on ko Jama TV. Voilà, mi hiwroto wonɓe ɓe ndaarde ka Jama TV ɗo fof, mo kala ko wontiri e aduna o. Mi hiwro ma anndi e Jaawo e sista on ɗo. Sista Bilgisa, ouais. Bilgisa. Bilgisa. Voilà, quand tu dis Bilgisa, je me rappelle marno weldijo wiyetenoɗo Bilgisa. Tu la connais. Ouais. Je la connais très bien, voilà. Ouais. Mi hiwro PDG on, Wuuri Giɗo Jama, Machallah. Wonɓe ka régie ɓen toon, e caméraman ɓen ɓon fof. Voilà, haray ko comme no haalirnoɗaa noon, en heɓi problème de time seeɗa. Min e partenaire jooni ɗo no artugol, mais il est un peu voyagé, donc retardi seeɗa, min kadi mi tardi arugol, parce que Arlan habbinoomo quoi. Ouais, ouais. Donc, voilà. Voilà. Donc, c'est vrai que, bon, on peut pas en parler de tout, hein, parce que, bon, la Mauritanie, là, donc, Inch'Allah, on va essayer de reporter l'émission à samedi prochain, bu soobee Yàlla. Mais, néanmoins, ça arrive, Floman, il faut que vraiment, mais lendemain, question, oui, seeɗa rek, tu vois, donc, ɓuccen seeɗa, tun ko il faut tout même mina, quoi. Voilà, ko heddi ko maren ha samedi prochain. Donc, aray, jama on humpa, parce que moi, lorsque je dis déjà, je vais inviter Floman, kañum e Taslima. Donc la première question qui repose, qui vient par rapport à des amis. Donc voilà, ça c'est un truc de, voilà, ko affaire Josa taniraɓe yimɓe woni landade, c'était comment, donc lorsque vraiment taniraɓe teni Josa, donc voilà, ko wonno ɓe gerdiri ha, voilà, Josa iwi taniraɓe yayi, et puis man kadi, voilà, fewndo Ria, donc c'est-à-dire, mais ala famude quoi, c'est-à-dire taniraɓe no muti quoi, en fait, hiɗon suuɗi quoi, en fait. Qu'est-ce qui ne va pas par rapport au showbiz, en fait? Ok, DJ, avant tout, mi hiwroto équipe an on fof. Taniraɓe wonɓe toon ɓen fof, mi sittata inde nden fof, parce que sinaa mi faljay. E partenaire ɓe amen ɓen partout dans le monde, mo kala ko wontiri. Miɗo waɗa mo shout out quoi. Par rapport on question ko wonɗa e landade ɗon, on a fait beaucoup, beaucoup, beaucoup des émissions feƴƴunooɗi. Bien sûr. En posanoma ɗin question ji posé. Mais tout le temps ça revient quoi. Ouais, tout le temps ça, oui, si, tout le temps ça revient. D'accord, mais andi, yimɓe sino golludude. Min haldano golludugol à vie quoi, wona contrat continuité à vie min marno quoi. C'est juste contrat ma ɗon hoore ma, no woodi ko haaɗata. Donc si ari ha haaɗi ɗon, arsikeji ɗin, si woni ko ɗon ɗi hatti, haray chacun no waawi yahugol ndaarana kadi hoore mum quoi. Mais bien sûr. Tu vois. Mais bien sûr. Voilà, haray ko ɗum ɗon quoi. Te kadi, par rapport e ko innɗa côté taniraɓe no deƴƴiti, andi ɓe inni wo, sa yehi ha Parce qu'on voulait savoir pourquoi la silence de taniraɓe. Fi on ko ɗon moni arde. Ah, ko ɗon moni arde. No woodi ha, no woodi no yarata, sa ari ha e nokkure, vaut mieux que deƴƴitata taw seeɗa, prépare ɗa moƴƴa pour no wawa feƴƴirde quoi, so tawi woni no ɗuuɗi gaƴƴe gaƴƴaji, a faami. Donc c'était juste ça, mais y a rien. On est là, te inchallah. Parce que woɓɓe no wiide sa e jaray ɗo tun kadi on yiyay men. Woɓɓe no wiide taniraɓe retirike, woɓɓe no wiide jon acciti waɗugol production, donc voilà. Non, ɗum ko ɓe ala e suivre de ɓen tun. On avait vu en tout cas, donc voilà, hari o signé kadi en tout cas avec Black Shaku à un moment donné. Ƴawno on petit kun ha, mais bon, woni vraiment, woni men famal, woni y a pas eu de suite au fait. Bon, oui, on peut dire ça, oui. Andi, genre, yimɓe buy no woodi ko ɓe faamaani quoi. Andi, maison de production, par exemple, producteur walla manager jo. No woodi no si contrat si ɗa signude taw goɗɗo. So on signi contrat o, on addi ɗumaji ɗin fof, article ɗumaji, règlement ji ko won ton kon fof ha on gayni. Bien sûr. A faami? A ƴetti engagement, a signé. Haray kadi no woodi toon si yehi ha e hakkunde an artiste jon walla min signuduɗo e ma on. Ko hewtoten, si mi ko arrangant la, hilan waawi ɗuma taƴugol contrat on quoi. Ah, d'accord. Donc ça y est dans le contrat en fait. Voilà, haray no e nder ɗum contrat fof. Ok. A faami? Donc sa yi wonde min fuɗɗoɗa e artiste jo, min yaha ha nder tawa ɗumannaki min arrêta. Wona fi haray min haɓay sa, parce que a gasata ko haɓida e goɗɗo wago, mais a tawi golludugol e oɗo moment ɗo ni, il faut mieux que change on style on walla ndaron, walla kanko hoore makko yawa ndara tawa golludugol e ma arrange mo. O inna mo faala yo on arrêtu quoi. E ɓi men na artiste goto, na artiste ɓe buy. Woɓɓe men gollida e maɓɓe, men ndaara men tawa. Bon, no ɓe gollirta non e menen, na gotum. Woɓɓe goto toon men ndaara menen hoore ɓe arrange amen, woɓɓe ɓe ndaara menen kadi men arrange aɓe. Men taƴa contrat o. Ok. Donc c'est important. Donc Birgui sa ayi, donc ça c'est Taniraɓe, il s'appelle Flowan. Donc producteur ɓe, ils ont une maison de production. Donc haray an kadi a mari question ɗi posaɓe, parce que lan ɗo arde kadi question goto manarma ko on ɗon jama on fadi. Parce que Ria, vraiment, on n'arrive pas à comprendre pourquoi donc Taniraɓe ƴetti Ria, fermi Ria. O yahata émission télé, o yahata émission radio, donc elle n'est pas dans les événements. Donc, mais on viendra par rapport à ça. Donc, haray, Sister Birgis, an kadi, tu as des questions à poser par rapport à Floman? Bon, en fait, mi fala mo tun landade si tawi woni il y a eu une rupture de contrat entre vous ou bien vous êtes toujours en collaboration? Avec les artistes. Avec les artistes. Genre quels artistes? Les artistes de Taniraɓe? Taniraɓe, oui. Genre si meɗen marde maɓɓe contrat. Si actuellement on n'est qu'une seule artiste. Artiste goto min jogiti en ce moment là quoi. Moy Ria, nommé Ria. Ria, donc je pense que... Et Ria, donc parle-nous de Ria. Wala men fi Ria, ko on to fewndi ɗon, on to fewndi ɗon, voilà. Voilà quoi. Pourquoi la silence de Ria? Et puis mon gars, onon Taniraɓe, vraiment vous êtes trop, comment je veux dire ça en fait? Vous avez un caractère vraiment, comment je vais dire même, comment je vais le qualifier en fait? Parce que nane fa lawa heɓata Ria. Mais déjà, hande sera fa la Ria, il y a un problème, il faut passer par ici, wo ki, harama laaj ki, wurum waran, et pourtant, bon, Ria, man, pour moi, artiste simple la, ça, en fait. Bien sûr, ouais. War leen ko tëj quoi, en fait. Wala nu mu demee noonu? Parce que gars yi dañu ne taaniraaɓe moo tardé Ria, bokk nañu ko tardé Ria tamit, ah. Non, non, non. Non, les gens le disent quoi, en fait, gars yi ñoo koy wax. Ok, avant tout mi hiwroto mo kanko Ria. C'est une sœur avant tout. Hara golle ɗen tawaka quoi, a faami? Voilà. Elle te respecte beaucoup. Bien sûr, voilà. Cadre entre golle amen menen e Ria, andi côté caractère ko wonɗa haalde ɗon. Avant tout andi ɓe pullo inne wo rewa rewi to bonna e ngari. Bien sûr. A faami? Donc so tawi woni mangore ɓen mangoy si ɓendi arɗo no faala neɓata haray ki saali. Bien sûr. Arɗo faalaɗo o si heɓi haray faali. A faami? Donc ɗon nde artiste jo kadi il faut garda image ma o, garda caractère ma en personne, an hoore ma an tun noon pour ya wawi tenirugol ɗum ɗon haray wela fii quoi. Donc du coup ko maintenant soit si ɗa mari un bon manager walla ɗa mari maison mo wonɗa, encadrement moƴƴo ko ɓen ɗon wata ma jogitaragol sika hano noon quoi. Hara ɓe encadrete ko yata kamɓe andata fii mum, ko watta kamɓe andata fii mum. Kala soholɗo ma hannde yiidugol e ma ko kamɓe noddata. A faami? Mais so tawi woni hannde ɗo majuɗo ɗo o ko an arta e mum direct. Te il faut kadi jama on annda kanko ko o debbo kadi quoi. A faami? Ray debbo e gorko hino serti seeɗa ɗuma maɓɓe on. A faami? Par rapport e silence mo waɗi on ɗo ni, Ria elle a un truc personnel pendant ces années passées. Donc mi yiɗata fencitugol piiji ɗin fof quoi, parce que on est en télé là. Voilà, mais elle a un truc personnel. Menen kadi min comprendre mo parce que ko avant golle ɗen fof kadi ko neɗɗo on taw tawa quoi. Ouais, l'être humain, ouais. Humanité neɗɗo on no tawa taw quoi, avant tout. A faami? Donc du coup menen kadi min permetti mo yo ƴettu temps makko o joɗɗino taw moƴƴa ha voilà. Si tout va bien après, min artay kadi inchallah très bientôt yiyamo kadi. Ouais, parce que Ria, bro, je suis désolé, Ria, quand tu écoutes les sons de Ria, donc voilà, tu dis que mais peine. Mais pourquoi cette jeune fille, elle est là, donc elle n'arrive pas à percer, donc voilà. Hande a wata yiwde Ria ko yiyata Binet walla ko yiyata a faami Halima, des trucs comme ça. Mais pourquoi ça, en fait? Parce que vraiment, on n'arrive pas à comprendre, en fait. C'est vrai que bon, article mo waɗuɗa, on le comprend. Enfin, peut-être elle a un problème de foyer, je comprends, donc il n'y a pas de souci. J'ai pas dit foyer ni numa, elle a un Elle a un problème personnel à elle, en fait. Elle a un problème particulier. Voilà, qui l'empêche de. On est d'accord. Yo. Non, ani menen ko men journaliste, nous sommes des animateurs. Il faut préciser. Mais elle a quoi comme personnel, en fait? Non, mi anndaa ɗum non, franchement dit quoi, mi watama haalango ko ɗum ɗo problème. Parce que ani men wolay quoi, en fait, Floma, je suis désolé de dire, nous on veut pas rentrer dans la privée des gens. D'accord, DJ. Ria, c'est une sister, donc duñ dugg ci ay vie privée. Merci, voilà. Comprendre? Mais li ci am solo mooy, vraiment, nous on veut vraiment Ria percer quoi. Là on voit Binet, là on voit en tout cas Halima, voilà, au-delà de plus que ça en fait. On veut ça en fait. Mais duñ ko gis ci loolu quoi en fait. Moom daal elle est toujours dans son coin. Voilà quoi, à chaque fois Ria, non, c'est Floman que tu vas voir. Boo woowee Floman pour Ria, non, non, xaar ma woo kii. On n'arrive pas à comprendre. Mais il faut comprendre tam une chose. Ria, na menen tun woni e golludude e makko. Ah, d'accord. A faami, na menen kadi tun woni e gollude e makko. Parce que hannde si a noddi la hannde min e fii programme Ria, mi watama jonnugol tun accord on ɗon direct parce que on travaille pas seul quoi. Ok. Mi signi des partenaires ɓe goo. D'accord. A faami, donc du coup il fallait que andina ɓon ɗo gollude ɓe, a wonde ɗum ɗo de ko ni e ni artiste on ni e ni e ni, si ɓe on fof on haaldi accord, ok, waɗen ɗum ɗon. Après yo hon waɗon quoi. Mais pourquoi Ria, on le voit pas par exemple dans les spectacles qui se passent ici à Dakar, donc wona concert ji bus waɗay ɗo, a faami, a yiyata Ria walla hay sa yi Ria e mum, haray vraiment condition ji ɗi Floman tigi ɗin haray no muusi quoi. Oui, c'est parce que Parce que en condition ji ma ɗi yimɓe ɓe innete. C'est parce que buy ɓe inne condition ji ma no muusi quoi. Question de condition, min condition ji muusuɗi a fus ala nder e mum ton. Koni hunde nden andi, jamanu no sendindira piyo goto. Hande mi jontoɗo exemple goto. Artiste ɓe no ɗo Dakar ɗo. Pourtant hiɓe dari musicalement. Ouais, musicalement, ils sont bien. Bons, ouais. Ouais, hiɓe yimude, waɗde clip ji fotuɗi, surtout en ko mama mo fewnden ɗo ni quoi, a nanande petit oy koy. Tellement a nanane tawa no ɓe évolue de quoi e côté musique maɓɓe, mais kono tawata peut-être ko manque d'entourage walla angal famugol piiji gono toon no yarata, hara peut-être hara ko ɗum kadi quoi. A faami? Wona complication na hunde e fus. Hande sa naati studio, a waɗi frais, son on tun waɗa frais plus de 150 000 fi son ma goto. Après wiya clip, après waɗa plus de 500 ou 400 walla 700 walla et cetera ɓura quoi, fii clip vidéo ma. Après yaltina ɗum ɗon han gayna, ara yoɓa promotion kadi, fii promouvoir go kadi vidéo ma o. Franchement. Exemple, ara ɗo Jama TV. Hannde Jama TV, malgré que ils sont là pour les artistes, ils sont là pour la, ɗum ɗo pour la culture. Mais s'il s'agit de la promotion, il faut. Si mi ari ɗo hannde mi inni PDG on ko promotion, pour yon promoɗan on promouvoir o artiste jo ɗo. Forcément ko innala nga awa waɗe ɗum ɗo, ɗum ɗo. Parce que ko ɗum ɗon, voilà, service commercial ko ɗum nawirta yeeso kañum kadi média on quoi, tu vois. Et nous, on comprend ça, menen meɗen anndi ɗum. A yaha yoɓa site ji, inna ɓe waɗane promouvoir fii artiste jo ma, ɓe windanama des articles. Bus woɓɓe ara ɓe faamani ɗum ɗon. Ɗum ɗon fof harɗa waɗde. Jooni on ɗon o persa, jama noon fuɗɗo mo kerlal ngol. Après an DJ Dia o ka producteur walla ka promoteur jo, organisa concert ma. Ara yiya o ɗo tontamo ɗo, hiɗa anndi lan, hiɗen anndindiri. Inna aɗa faala artiste jo on. Minama a jooni jonnan ɗon 200 ou 300 000. Inna lan noon nani mo lanɗo lan mbuuɗi quoi, o ko menen wondi ɗo quoi. Et puis kun jiwun ɗo ko kun yimay noon ko yeeso amen. An a yeggiti ko woni waɗde kon ɗon, ɗum ɗon kan hoccaaka ko waɗa. C'est de l'argent, hein. Ouais, mais donc ko ɗum ɗon les artistes sont des produits. Sa landike ɓe, ɓe innama non, c'est que non, anndi ɓe landoma mbuuɗi quoi. Et puis jiwun kun ko ɗo o woni walla oɗo ko ɗo o woni ko ni. C'est-à-dire, nous, on travaille pas comme ça. Ko ɗa sa mi wonde artiste jo, a Mais donc, mais dans cette condition, est-ce que aray kadi hiɗa préféré, exemple, si woni, par exemple, je suis désolé, bon, par exemple, un Badiane ou bien un Salut Lemiro ou bien un Malal qui veut Ria, donc sa tegi condition ji mari ɓe, non, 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 ɓay Ria ko ɗo woni, a faami, mi waɗata mo e 50 000. Mais haray hiɗa préféré ya maru mo ɗon tun, a faami, quel part pas dans les concerts. Si min Kono ɗo ɓuri arrange onon taaniraaɓe. Artiste jo an mi wolnama on dewtere. Si mi innima 100 francs, sa inni a yoɓata, min to, ok, c'est bon. Kono ɗo mi wona ɗon. Ko waɗɗa ko laa waɗde siga ɗum min kadi. Laa e goɗɗo ƴetta salle. Mi organise concert, mi waɗana mo promotion, mi yaha mi joua ɗon. Ko min heɓi o min ganda ko ɗon Allah arsiki men, ah. Mais bien sûr. Anyway, mo gara gasi. Ah oui. C'est ça. Ok, donc en tout cas, donc, c'est ça, comment tu trouves en tout cas le débat entre DJ Diaw kañum e Flo ma, non, en tout cas, kanko kadi ko explique donc par rapport aux artistes. Sister Ria. Bon, je m'y connais pas beaucoup dans la production ni le management, mais ko woli ɗo kon ko gonga laaɓuka. Ouais. Ah bon? Parce qu'un artiste, c'est un produit. Mais bien sûr. C'est un produit, donc pour que ton produit soit en valeur, pour valoriser ton produit, il faut bien d'abord, il faut bien, comment on dit le mot là, il faut que on la produit ma, on ko produit moƴƴo. So woni quand le produit est trop facile dans le marché, o heɓata njirin quoi, ko wenta njirin kon ala. Donc je pense que si artiste yehi han signé maison de production, c'est que ça veut dire que l'artiste n'est plus, elle n'évolue plus en solo quoi. Ça veut dire qu'elle est encadrée. Artiste on no encadra. Donc cet encadrement là, ça demande de l'argent. Mais bien sûr. Donc pour ça, il faut que yimɓe ɓen, les gens payent pour qu'elle puisse elle aussi aller de l'avant en fait. Machallah. Donc ko ɗum min mi yiɗo. Voilà, donc, en tout cas, donc, c'est juste pour, en tout cas, un message pour les promoteurs, donc c'est important aussi. Parce que, Floman, c'est une question, normalement, c'est oui, ou les deux, quoi. Mais pourquoi, par exemple, les promoteurs qui sont là, je suis désolé du terme, quoi, par exemple, des artistes qui viennent de la Guinée, tu vois, yoɓa ɓe, en tout cas, des millions, yoɓana ɓe billet d'avion, mais un Ria qui est à Dakar, un Alkazayon qui est là, qui prouve, un tiers dans salle qui est là, qui fait des choses, mais a tawa ƴettugo hay 50 000 francs yoɓa Ria walla 50 000 francs yoɓa Alkazayon. Haray a tawa promoteur jon wawata ɗum kañum. Mais mo wakkili yoɓugol ɗo a faami, un Ousmane Paykun, walla yoɓa ɗo Habi Fada ko des millions, walla yoɓa Mboma des millions. Mais pourquoi? Pourquoi les promoteurs le font? Ko artiste ɓen ɗo woni ala gollugol ou bien c'est comment en fait? Je n'arrive pas à comprendre. Landi lan kon ɗum mi Une question en fait, comment tu trouves ça, ouais? Voilà. Exact. Bon, min en personne, je suis pas contre les promoteurs ɓen quoi, ce qu'ils ont fait. Si ɓe faala, ɓe yaha ɓe tawa oɗo artiste o fuɗɗiɗo yimugol hannde Guinée. Ɓe yoɓa mo 10 millions, ɓe adda mo ɗo événement. Mais bien sûr. Ça ne concerne que, ko kamɓe concerné, ko kamɓe ndaari tawi ko non waalani ɓe. Mais bien sûr. A faami? Min ko message gooto tun mi jonnata quoi. Artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen. Artiste guinéen wonɓe ɗo ɓen. Pay koy koy. Surtout pay koy koy won koye ɗo koy. Yo ɓe heɓu exemple quoi. Yo ɓe vise lointain, ɓe visa ko towi quoi. A faami? Parce que neɗɗo, si ɗa e huunde, eto ñande fini weeti wo évolue e mum. Hara a yarani ɓaawo ma joɗɗa hen no ɓay oɗo walla an lamma ɓay oɗo joni ay maccude lan ɗo yahana goɗɗo goo. No min kadi joni no mi tippina e hoore am walla mi ɓerta wakkilare am. Goɗɗo mone yo muuse. Kono noon mone muusirta ma ko ya on itorɗa mone goɗɗo. Hara si o waɗiima goɗɗum, ko ya hollumo lan waawi évoluer sans ma min kadi. Sans toi, ouais. A faami? Bien sûr. Hannde so tawi woni ɓe accima ɗo, ɓe ƴeewi ɓe ƴetti artiste jogo. Mais hiɗa mari fans ɓe ma, hiɗa ɗo ka saare ɗo, goɗɗo ɓuraama anndugol ɗo. Mais waɗa ko ɓe watta ko. Ouais, waɗa show nokku goo. Waɗu show hoore ma, organise concert ji hoore ma. Ouais. Mais et pourtant sa ndaari artiste ɓe Guinée, artiste ɓe wonɓe Guinée ɓen ton, ko ɗum ɓe watta ton. Mais bien sûr. Ɓe organise événement souvent. Aya, ɓe organise ton événement ji fii hoore maɓɓe. Parce que ko ɗum woni ɓe wurnude. Haa sa hannde ɓe heɓi iwoɗo nokku goo ari naɓa ɓe o. Hannde, exemple, Alkazam walla Kinjo, genre quoi. Walla Kinjo, walla Zé Mali. Donc, exemple, vraiment, hannde hara goɗɗo e maɓɓe, par exemple, je vois ces gens-là, ɓe wakkili ko woni waɗde ko, mais e abbo to mi on le paye rien, en fait. Ara ɗo hannde, à chaque fois, a yiyay ɗo Kinjo si organise ɗo, heewa e guichet fermé. Ou bien Alkazam. Mais non, ko soirée o, non, ko na concert de exemple wonma e jonnugol quoi, exemple wonma e jonnugol. Yiya Alkazam organise, heewa han hibba. A faami? Prochainement, hara promoteur ɓe yiwde ɗum ɗon. Mi haalanma ñande goo, a yiya goɗɗo, so ɓe lanndi ɓe 500 000 ou 1 million, ɓe yoɓa, parce que ɓe anndi si ɓe naadi mbuuɗi e maɓɓe, ɓe hettay ɗi. Mais dès que si lan waɗande kadi e ɗiɗi, si mi waɗi mi hettay ka, mi hettata. Non, mi watta. Donc, ça veut dire, artiste ɓe ɗo ɓe ala public, en fait. Non, j'ai pas dit ça. A nanay ko mi haalanma ko exemple wonma e jonnude. A inni lan ko si ɓe organise si yimɓe bike. Mais jooni ɓe ala organise ude, parce que ɓe ala yimɓe kadi. Anndi kamɓe entre artiste ɓe ɓen e promoteur ɓe ɓen. Ko ni ko peesindirgol woni artiste wonɓe ɗo, promoteur wonɓe ɗo ɓen. A faami, ɓe peesindiray. Sa wattani hila, si événement waɗi ɗo, si taati petit um yalti ɗo, o petit um kum persi, persi, fof wi ko kanko, ko kanko, ko kanko. A yiyay promoteur ɓe naade mo kisan e événement maɓɓe. Ah oui. Ils sont obligés de Ouais, c'est des businessmen, en fait. Ko c'est des business, c'est ça. Ko ɗum ko business. Les promoteurs, ko commerce, ko sama mbokk promoteur yi, maa leen di bëggee. Waaw, gars yi. Xamante nañ. Ko commerce woni e On se connaît très bien, ouais. Mais anndi ɗum ɗon, min mi contre taɓe, parce que mo kala ko woni ɗum ɗo. Ah ouais, c'est du business, ah, bro. Ko business. Parce que man tey jii nii dama dem ay Wakam di jël fii ay kii, ay ñoom kumpa ji, ɓe addantal la hay fus après. Pourquoi je fais pas? Mais c'est ça, ko ɗum comme no mi wolirama ɗo ni, artiste ko vitrine. Ɗum ko produit. Produit mo anndanɗa hoore mum. No wawi sa addi produit keso a joɗɗinimo ka vitre. A yiɗi to fof no waɗi reculer. Ça veut dire que ko oɗo produit woni keso on. Mais bien sûr. Est-ce que a faami? Mo buy ari ko oɗo faalete. Na mo poussière waɗi e mum on. Bon, min ko mi proposanta on ɗo onon producteur ɓe ɓen. Wono artiste ɓe nouvelle génération on fuɗɗiɓe ɓe. Yo ɓe ɗaɓɓu taw public, parce que a nani artiste ko public. Ouais, c'est ça d'abord. Donc, il faut parfois on tigi yeggitay mbuuɗi ɗin quoi. Il faut on tigi waɗa show oyi, parce que wonuɓe la Guinée ɓe, min lan anndi la Guinée. Wonuɓe la Guinée ɓen ko ɗon ɓe woni e fuɗɗorde. Ko ɓe fuɗɗoro seeɗa, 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 seeɗa. Ɓe waɗa show de la rue, ɓe waɗa oto oyi, ɓe ɗaɓɓa public. Sayfon ko non fuɗɗori. O ɗaɓɓu public on, kanko wonno dogude e yimɓe ɓen. Ɓaawo yimɓe ɓen, jooni yimɓe ɓen woni e dogude ɓaawo makko. Exactement, ouais. A faami? Donc, fii yo artiste jo ma on waawu persude heɓa ka faalɗa yaade ɗon, il faut taw libéra mo, o ɗaɓɓa public on, ko yimɓe ɓen ɗaɓɓete. So o heɓi yimɓe ɓen, ara o heɓi fop ka aduna makko. Parce que dès que o fuɗɗike heɓude yimɓe ɓen partage, like vidéo ji makko ɗin, ukki ka internet, Facebook, YouTube, yimɓe ɓen fuɗɗoto yi'ugol, neɓata ɓe waɗa TikTok. Après yimɓe ɓen ko non lanndorto oɗo artiste jo ko hombo ni. Ayi, neɓata artiste jo ma on, o fuɗɗike e produisude. Hara hannde kadi ko waɗuɗa kon fuɗɗi, a fuɗɗike hettude au fait. Est-ce que a faami? Mais si tawi artiste jo mara popularité, o mo waawi yimude ko goonga, mais so mara popularité haray koye fus. Un artiste n'est rien sans son public. Mais bien sûr. Est-ce que a faami? Mais est-ce que a faami exactement Flo Man ka wonirɗo? Parce que est-ce que a faami ko a wolani? D'abord, un artiste d'abord, il faut ɗaɓɓa public. Il faut que waɗon sacrifice, waɗon libéra, comment elle s'appelle la femme, la dame? Ria, il faut la libérer. Je pense que na fow andi mo. Parce que artiste ɓe ɓen kadi la Guinée ko non na fow. Ayi wonno, je vais te dire, koko non yiɗo no wadde ɗo Dakar ɗo kon. Ɓe adda wonuɓe la Guinée ɓen, ɓe yoɓa ɓe plus wonuɓe ɗo ɓen. Ko parce que ko ɗo ɓe woni. La Guinée kadi, nde ɓe déplace ɗo wonno si no déplace de ɗo Youssou Ndour ma Wally Seck, ma Titi. Naɓugol mo ɓe yoɓay mo ɓuri ɓen jooɗiɓe ton. Mais bien sûr. Parce que fii on ɗum, parce que no feƴƴi frontière on, ko pays goo on tigi iwri. Jooni noon, si ɗon faala évolution on, je pense que l'artiste doit d'abord avoir son public, son propre public et ses fans. Ça, c'est la base des choses d'abord. Mais non, anndi, exemple, ko jonɗa ɓen ɗon kon ɗo innugol, si won, par exemple, Youssou Ndour ma oɗo, si naraama naɓugol to, ɓe heɓay ɓen ton ɓuri ko ɓeɗo yoɓete kon, walla ɓe yoɓay ɓen ɗon ɓuri artiste ɓe nantuɓe innde wonuɓe quand même ɓen. Oui. Mais est-ce que ɗa anndi exemple tun? Artiste jo men ɓurɗo njanɗude Guinée, wonaa ɗo yoɓeede cachet on. Ko Wally Seck yoɓetee ko e nder Sénégal, anndi o yoɓetaake e feccere ɗum. Concert makko. C'est-à-dire, anndi ko industrie musicale on. C'est-à-dire, ko industrie musicale ji ɗi woni wonaa gootum. Parce que anndi, c'est-à-dire, enen ko Comme no mi ma explique noon, tout dépend du public. C'est important ce qu'il dit, hein. Non, si, Abbo, anndi public on. C'est important ce qu'il dit, hein. Public on, ça joue. Ko goonga. Moi, si on ménage, ko ɗum ɗon mi ɓurta vocalisade e mum quoi, a faami? Quand hannde si a Belgisa, si ko artiste jo ɗo hannde, si mi inni e golliɗo ɗo, si mi inni mi yeeyete, mi yeeyete, mi waɗa rete ɗum fof. Je vais essayer, mi waɗa tout mon mieux ka aduna o fof, c'est-à-dire, mina aduna o fof andete de. Mais buy andete. Parce que lan andi ko mi rewontama e piiji e laawi quoi. Effectivement. A faami? Sans autant que mi yaha mi joue e concert ji tun ni walla ɗumani. Mi joue ko concert ji, mais hoto concert ji mi jouata ɗin, il faut mi wattana hila e goɗɗi gon ton. Parce que ko yiɗa kadi kaka début. A faami? Exemple hannde, wano Sayfon mo explique ɗa ɗo. Si a ndaari début Sayfon, hano hewtiri hannde ɗo ni. En ta erreur alaa de, mais tawi ko erreur ɗi waawɗi rectifiade woni e nder mum. A faami? C'est par rapport e artiste ɓe gon ton ko ɓe rewi quoi, hana ɓe hewtiri hannde ɗo ni. Ko ɗum hay si ɓe yaha niveau ji gon ton, a taway no mankani ɓe le, parce que base on. Tawa no woodi ton erreur ji wonɗi ton, nana hoore maɓɓe wala rectifiude quoi. A faami? Parce que enen Guinéen jon ko hunde waɗoni problème men. Enen, wona artiste jon en personne, wona ko woni ka hoore makko kon humpaɗen de. Hannde Bilgisa, si ɗa faala hannde, kam woni Michael Jackson ɗo. Deke e ñalli du ñallal gootal tun. Janngo si mi yiɗa yimide ɗo, hay si ko ange Bob Marley, ko minatama ɗo. Ha, modi o hanki ko minen ñallidi way. Minen yardi ataya way. Ay. C'est-à-dire, enen, fiyen heɓu valeur neɗɗo on ni, il faut, c'est-à-dire, pour goɗɗo garde valeur mum on e communauté men on, c'est pas facile. Ɗum metti fii. Avant ko ɗum yiyata gonde goɗɗi gon ton. A taway, ay, ɓeya men artiste o no bungi, walla artiste o ɗo, walla staff makko o no waɗi ni, walla ɓattitiri ni. C'est parce que il faut garda image. Sa gardani image, parce que artiste, ko ɗiɗo tati woni ɗuma ma ɗiɗi. Ko image ma on e voix on. Ko ɗum ɗo woni produit ma on. Effectivement, ko image ma on e produit ma on. Je me rappelle, fendo Alpha Condé aruno ɗo, ɓe waɗuno concert ka Grand Théâtre. Grand Théâtre, ouais. Anditi on concert ka? Je me rappelle. Fendo ɓe waɗuno on concert politique. Black Family, arrivé ton. Sayfo ngaruno, je me rappelle, il était là-bas, mais en ce moment, il n'était rien. Ah bon? O aro yimi ɗon, o yimi ɗon, o yimi ɗon, ah. Mais yimɓe ɓe na kanko falno yiwugol. Ce sont les vedettes, Fodé Baro invita ɓen, Lama Sidibé, malheureusement, qui n'était pas venu. Donc, ɓen ɗon fof ɓe falano, yimɓe ɓen a falano yiwude. Hannde noon, si innama ɗo Sayfo no arde. Hay si ko sali waɗɗa ma Mbour, yimɓe ɓe yaay. Ayi, fi on ɗum, parce que le public est là et il est connu. Donc, min mi sikki tun, lan anndi ɗum ɗon fof, ɗin détail ji ɗi on ɗo wolde ɗon fof ko goonga. Parce que je ne suis pas dedans. Kono nganndi no ɗum woni e, non no yarata, honno waɗata ha wona amélioré. Mais moi, ce que je conseille plus, c'est le public. Yimɓe ɓen wondete. Yimɓe ɓen, si o heɓi jooni yimɓe ɓen, elle n'a même plus besoin. Pour ça, il faut soit elle se donne à fond, hein? Acceptons, e honno innante lan, erreur ji ɗin fof, essayons, comme no expliquiranda lan ni ka Sayfon, essayons rectifiugol au fur et à mesure. Mais pour le moment, na fo wandi mo, peut-être ko hoɓɓe wonuɓe Sénégal ɗo andi mo. Mais pour ceux de la Guinée, parce que hannde sa yimi ɗo musique pulaar, Sayfon e Sayfon mum. Hannde si mo yiɗa, premier, ses premiers fans d'abord. Ses fans, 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 ses vrais fans, c'est la communauté halpulaar de la Guinée. Ko ɓen ɗo woni fan ɓe makko ɓen. Ah oui. Donc, on va essayer de prendre quelqu'un. On va essayer de prendre quelqu'un en ligne. On le dit bonsoir. Assalamu alaikum. Allô? Wa alaikum salam. No, hiɗon e jam? Eyi. Ah, ko homɓe? Ko menen woni ko télé ɗo woni ndaarugol. Min tawi no fotide no laɓa kadi. Merci beaucoup. Innde mon nde, hono yettude on? E? Innde ma nde, hono makiteɗa? Ko mamma, ko ɗum ɗo Aissatou Ba. Aissatou Ba. Honto wonɗa noddude? Na? Honto wonɗa noddude? Quartier hombo? Ko Dakar. E, mi weltanike wona Yette Badio depuis Dakar. A weltanama. No wayi, ɗe jam? Eyi. Awa, mbeɗa weltanima. Ko morceau mo faaloɗa? Oh, elle est partie. Pas de souci en tout cas. Donc, merci beaucoup. Ah, donc, haray noon lan anndi, l'émission tire à sa fin. Donc, Floman, c'est juste que bon. Mais ino ɗum en ɓuccayno seeɗa parce que kadi wona ɗo place ara. Fi encourage gol ɓe quoi, au Voilà, juste en tout cas, te dire que donc, haray samedi prochain, ko an e Taslima, onon ɗiɗo en tout cas. Donc, haray onon woni les invités officiels de DJ Diaw pour le samedi, inchallah. Hannde ko e yewti ko faire de l'essentiel on fof. Non, non, mais no woodi ko manque de grand. No woodi ko Oɗo ari mi anndaa mo quoi. Non, elle, non, ça c'est ma chroniqueuse. Voilà, donc elle s'appelle Sista Birgissa. Elle est bien. En tout cas, donc, haray, merci beaucoup, Flo. Donc, haray, on remercie tout le monde en tout cas. Donc, merci Aïssatou Ba depuis Dakar Plateau. Donc, haray, kala faalaaɗo kadi nodde, waɗa to 78 216 82 38. Mais maintenant, haray, mais waynoto woni en tout cas, restez avec le programme de Jama TV. Ok, Flo, on nous met à le rendez-vous samedi prochain. Ok, haray en weltanto wonnooɓe nge ndaargol ɓen fof, encore une fois, weltano ono DJ Diaw e sista jon ɗo. Merci beaucoup. Encourage mo kanko kadi. Ouais, sista Birgissa. Ah, voilà, haray comme ko expliqué ɗa non ko problème de time. Yes, sir. Heɓuno ɗen ana ɗen waɗano ko ɓuri yaajude ni quoi. E yaññano ɓuri ni sax. Inchallah, mais ko wontiri yeeso laawata ko yitere, inchallah. Ouais. Donc haray, voilà, en weltanto fof. So tawi woni on tigi woodi ko haali ɗo, kandana hoore ma drapier mum, no tori yaafuye jama o fof anndi. Ko wolo faljata. Yes, sir. Ko ñaamo ɗeɗɗo. En tout cas, il y a beaucoup de questions qui restent, hein. Ouais, yimɓe no heddiide. Bonaali mawɗo. Parce que hannde yewtaali ɗe, en ɓuccutu seeɗa ni. Ɓuccu seeɗa ni. Bonaali, bonaali. Pas de souci, en tout cas, donc, haray, merci beaucoup, Floman. Donc, haray, sista, donc, an kadi on ɗum marra ko ɓeyta ɗon. Après, waynondiren jonne rendez-vous samedi prochain. Samedi prochain, donc, après, par question ñumaari moƴƴa, hein. Ah bon? Parce que il faut venir avec quelqu'un d'autre aussi qui s'appelle Taslima. Il y a pas de problème. Non, mi sikki tun ko mi waɗi ɗo petit bref briefing mo mi waɗani mo ɗon. Je ne suis pas dans ce que lui il fait, mais au moins o capti goɗɗum nder ton. Mais bien sûr. A faami? Le début de toute chose est très difficile. Mais bien sûr. Donc il faut que wakkilo ɗon tampere nden. Après, ça paye. Au fur du temps que ça évolue, c'est comme ça, ça paye. Donc pour le moment, je pense qu'il faut libérer l'artiste. Il faut qu'elle se montre au public. Yimɓe ɓen fuɗɗo wowlugol fii makko. Yimɓe ɓen partage e concert ji ɗi o waɗi, que ce soit petit ou grand, e vidéo ji makko. Mais parce que hannde Allah no waɗi réseaux sociaux no woodi. Donc ça permet aux gens de se faire beaucoup de choses. Ria. Non seulement le public. Ria, et ar ga, DJ Dia, oya, ar waɗa émission. Non, si kala mi wayni tigi quoi. Mi haalna mo to, mais si c'est par rapport de Ria, ne t'inquiète surtout pas, inchallah. Voilà. Ria, elle fait partie de l'une de l'artiste les plus suivis, l'artiste guinéen les plus suivis à Dakar ici. Mi sikki si Ouais, mais taatire mbaaw quoi. Ria, min ala moyde ko média ji grand. Mais min mi anndaa mo hay. Non, taati men mbaaw. Non, min mi anndaa mo ko Ria, min ala hiwde Ria ka média ji. Non, non, haɓo to. Min ni ka radio, ni ka télévision. Ami mi aɗa ande fii Ria goy. Mi ara mi explique na ɗo. Peut-être hara anndaa mo quoi, mi harɗa woy mo yiwde. Non, mi yali mo, je sais pas c'est quoi son genre de musique, mi anndaa mo. Yokku on clip makko. Ini joni ɓe hokko men noon clip makko. Parce que moi, je la connais pas, hein. Clip Ria. Je veux la connaître. Min tigi mi wallitoto mo pour qu'elle puisse avoir le public. Parce que on a besoin qu'elle évolue, surtout les femmes. Toi, tu aimes les femmes, hein? Ah, moi, je suis, Ah oui, hein, donc, je suis féministe, hein. Ah oui, hein. Ben oui. C'est la Il y a pas de souci. solidarité féminine. Ko coalition rewɓe wonɗa waɗde an kadi. En tout cas, tu es pour les femmes. Mais c'est normal. Donc, haray, c'est bon. Donc, haray, a wayntike walla? Oui, vraiment, je remercie tout le monde. Onon kadi on jaaraama, on sannaama ɗo. Merci beaucoup. Golle ɗon no waɗde ɗen no foti no laaɓa, moodi. Ok. No fof ko fii enen Guinéen on. Franchement. Haray yo Allah ya, miɗo tori Allah yo Allah ɓurtu nawurde yeeso. D'accord. Vraiment, haray mi salmini tout le monde, tous les téléspectateurs qui nous suivent de près et de loin. Merci beaucoup. Mi salmini on, on fof mon. Ok. Voilà, merci beaucoup Birgissa, merci en tout cas Floman. Donc, haray, on vous donne rendez-vous, inchallah, samedi prochain, si Allah fonne woni jaɓi, haray toujours ko taaniraaɓe, kamɓe woni invité de DJ Diaw samedi prochain à partir de 17 heures. Donc, haray, vraiment, merci beaucoup. Merci à Aïssatou Lamar, Aïssatou Ba depuis Dakar Plateau. Merci tout le monde, à tous qui nous suivent en tout cas sur Jama TV. Merci à DJ Abdel, merci aussi à Karmoko Winde Diabo. Donc, je vous donne rendez-vous samedi prochain. Alors, digital l'anniversaire de DJ Diaw le 9 décembre, inchallah. Donc, nous rencontrons au cœur de l'État. Merci à mon ami DJ Diallo de la DGCV. Merci à tous les animateurs DJ. DJ Adra, merci quand même à toi. Merci à DJ Bella Jolie. Je remercie tout le monde. Donc, rendez-vous, inchallah, samedi prochain. Merci et bye. Ciao. DJ Diaw, nena.